daroɓe Fulɓe TV meɗen ari luumo Dingiri woni e nder Basse Tumanna min ari ndaari ko fewndi ɗo kon musidɗo no wiyeteɗa? Assalamu aleykum wa rahmatullah, miɗo inne Mouhamadouri Diallo. Diallo a neeɓi yeyude ka luumo ɗo? Mi neeɓi yeyde ka luumo ɗo. Honto iwrata ara ɗo? Mbiɗo iwra Basse mi ara ɗo yeygol. Kono business on woni yarude no? Alhamdulillahi rabbil alamina, no marsude yer ko Allah muuyi ko yomin heɓu. Wonde min ara min marsina, wonde kadi min ara ronka marsude andi ko non woni fi aduna ko hande wela janggo metta. Woni caɗele ɗen? Caɗele ɗo neɗɗo fof ka woni haray caɗele ɗo toon seeɗa. Eyyi wonde min aray wako mi haali ɓawo ɗo ko marsa, wonde min ara kadi ronka marsude ko ɗum rek. Paasi ko woɗo yoɓude aran kon ko ɗon to? Paasi ɗin sattani tagaɗo ko heɓuɗa wata satti andu ko ɗum Allah hawlan ɗon hoddiri a heeɓu. A heɓata ko Allah hoddiranalima. Gonga ɓe andi sa yi meɗen caɗele andi ñulam kañum yiyanata ko prix ɓanti o kanko wetono makko yalta ko ɗum woni ɗon because noon client ɓe ɓen kadi hara ene yiɗi sodde kono si taga on ala si prix ji ɗin monti ko ara ɓe wawata sodde min andi ɗum ko caɗele jane ko ɗum sikkuɗa waɗata ɗum? Bon andi ko waɗata ɗum ha ɗum ɗo wawa wonde si tawi woni misal sa sodiri hande wano temeɗɗiɗi ara yeeya temeɗɗiɗi e nogaye ha temeɗɗiɗi e capantati no heɓirɗa toon wo. Bon ko addata saɗele yesso ɗon ko sa yeehi ka soditoyta toon a tawi ɓeydike waka yeeyunoɗa fiya heeɓu seeɗa ɗon ta joni hara ko ɗon sodiroyta a faami haray ko ɗum wonta caɗele ɗe tawa prix ji ɗin ɓeydike prix ji ɗin monti. Ɗum ɓeydata ɗum? Ɗum ɗon ka sodoyte toon ko kamɓe andi ko honɗum waɗi ha monti si ɓe montinani min andi ka yewɗa o yimɓe ɓen no wollira CFA te noon ɗo ko Gambie ko ɓe golliren dalasi o? No ɗum ka CFA woni no monti ɗo mi anda ko ɗum montini min kadi mi nani tum monti no wolirɗon ni min kadi ko noon mi famiri mi anda ko montini. Allah addu marsuma. Allahumma amina ya rabbal alamin albarka. Musidɗo hono wiyeteɗa? Min ko Kadiatou Balde. Yette Badio min en fottiɗo hiɗa ari ka luumo Dingira ɗo kono warɗa ɗaɓɓugol? Ɗo noon min ko Sare Mamadi ɗon jibinami kono ko Komboto mi resa kono miɗo ari dewgal miñiraɓe am woɓɓe ko ɓiɓɓe am ɗi cudde miñiraɓe am ɗi gadda rewɓe ha ko ɗum addi kam. Hewɗa e hewta ka luumo ɗo kadi? Eyyi tawi nomi yettoɗo luumo ɗo ɗi woodi bagage seeɗa ko garmi ɗo sodde eyyi ko ɗum addi kam ɗo luumo ɗo. A heeɓino hono yiruɗa? Hani ko jota omi yetti eyyi ko jota omi yetti. Kono ɓano ngo ɗo jibinaɗa hono yiruɗa luumo ngon e on tuma fewndo wonnoɗa? Luumo ngo on tuma mun o e jomum o ɗi serti gonga welani Allah saabu on tuma ko keɓirannoɗa moyen prix han hona ɗum wonton han kala ko keɓirannoɗa buuɗi 5 han si a lamdima han ko 15 wona hay buuɗi 10 tawde ko 15. Musidɗo no wiyeteɗa? Min miɗo wiye Kadiatou Diallo. An ko en tokora a woti yeygol ka luumo ɗo? Minen ko luumo tum min yeyata gila nenamen no wuuri haɓe feƴƴini minen jetti place ji ɗi gila komin sukaɓe minen yaaha luumo. Ɗum wayi wona luumo ɗo tun araton? Mi yahay luumoji ɗin fof Sare Ngaye Sare Bodio Gambi Sara Dingiri hande Friday mi waɗa off way luumoji minen ko toon min ɗaɓɓata guuri amen o eyyi. Miɗa andi noon ko neɗɗo jokki wara ene wiye hen ɓantare kono noon haray caɗele kadi no toon kono ɗum wawata min wolande e business honɗum hen ɗum yeyatami? Min ko ma feƴƴi mi yeyata mi yeeyay basalle mi yeeyay diwlin mi yeeyay keccak mi yeeyay liƴƴi yorɗi mi yeeyay dal mi yeeyay ma feƴƴi rek ma feƴƴi dal mi yeyata kono meɗen heeɓi caɗele hen seeɗa caɗele ɗen ko tampini men bagage amen ko Sénégal min ƴettatamo CFA no waɗi men distop moƴƴano so tawi woni min ƴettiɗo kalis délation min ɓeccimo CFA min yeehi mi wi sooda e bagage ɗum no tampinde men moƴƴa kono somin heɓayno ballal on wallayno men minen waɗoɓe business min wallo men kadi price control o wallo men CFA on no jippora min wawa heɓde bagage min heɓano men wuurira men e ɓeyguri amen nde samnanta business o no tampini men seeɗa meɗen tampinini CFA o no seeri moƴƴano. Noon ɓe yimɓe ɓe ñaama mbiɗa andi fo wullay kono ono yeeɓe ñaameteɓe en ko seeɗa wulloto ɓayette baɓe ñaamay kamɓe ko yewɗon woɓe sooday ka minen komin yette jalloɓe kono yette baɓe no wullude e jungga men de wullude e jungga men moƴƴano
sabu nanta menen nini meɗen tampi ɓay ayiteɗo ko yata guluji sappo dalasi yaha beccamo sefa sa itti guluji sappo dalasi fayda ko guluji 5 sefa heɓata kono sa woni kalis on fof ko price goto sa itti guluji sappo dalasi hay ɓaymo guluji sappo sefa haɗa no saman way sefa menen waɗi men distop moƴƴano hay nini miɗo neli fi oji miɗon keɓude ojjine hakke ma komi andi price on no seeri ko ma wallon men e sengo price on son walli men noon kadi haray meɗen welti weltane noon laamugo kono sana haray wonani men tampere men e ɓeygura men de ko gonga awa ko non nanide ɗum de musidɓe en woni ɓe daaro e meɗen dinguira ɗo ka luumo ɗo mo kala ko gulali gooti ɗimɓe woni wolude mbuɗɗinno yani feere waɗetende fof hara muɗɗi immo miɗa andi noon no tawa hen yimɓe ɓe dari to golla harana ko woni o yen addoy ko enen kadi e yeewi yaltoya ɗum miɗa andi haray nduɗɗi wawa ɓantade haray jarama nani Diallo awa onon kadi on jarama yallah nawra e golle ɗen yeeso firtana e arsike dumbaɗa en katta kono meɗen tori ballal enen Gambien joɓe wallu en meɗen tori ballal eyyi jarama baɗin toɗima Amadou Balsa Amadou Balisa Balisa a ngamira ko bansa wala tina ñini ga ko rek ngetara jang soso wafiro la ñillumoto fo ñinde mo le do kodi ñile mon teddo kodi asiara sanji mondi sayinde nande tulentel ngalam la wafiro la alin sayinde ma ay do silen ambe do ko la wala ko lumo don kada lumo ite ka ñing sifal do ne waf fo anin kunko sido ni ñete ma fon ni fitaro man fitaro je fele jang akayen ko le wafu jang bare ngalo wotumo kabriya dati pour ka wafi dey aka sanjel ko nandi do ani sang ngalo mu taluleti tan sabani lulu talulu wotumo tan sabani lulu mo poto bar takala talulu da badara kada tawura badara ka tawura wulat abora ka tan sayda badara kada kemete akada kemene mo andi say bare nyindo ngalo nyimmanke se fati nyinga fijan yala aka fijan bare ndelle Gambia jang ni Gambia ko ndega soso do ko men kala ngatto no so jira manga toñade bande le Gambia jang ni soso do ko jang biyan le kabe do mun soso be ka ban Senegal ni men ko ka ba soso Senegal ko na ko ken sono foyo bare ngalon fanan yalon wafiro ni ye wafiro ke ila fita ye fan nafa na tara ya wafi ko dindina fanan ni tata marché do abe kolere ngalo wala tina price of fanan il faut ay sele nga ko le kan duman kilano si do so téléphone si do so ni mbala mbake kan wala kan sin ya sa do ko no dingiru nyoli fato do nyoli lambo nyoli kata fo janam farfe nyen lumo don kawje be mal lumo la nafa jele nga jele bay kabine nga so do fana wonin sante ma nga do ku jamal ki soko no biya ngani sanjele ni soli sanjele suwoli saretoli ngol fana so do je bare imang saji wafo kuma se katu bana salon fele abenaka fo sadio wafo de bara e be mbulle ka wulu mbulle bande ka wafo de ni men la fi dala jin sa sambara manga ka von ka jule ko mi be musole be mbul soko ni wulu dan sidi un wafo ok ni mara ngamira ngetu de doron katu ite mo forcé la ite nyin do ko le dietel imalla fi ka falin katu lafta ka kunyal falin ka ko fengo abata Senegal abata mari ni be mali andewla ite fanan ase futa wati to ite fanan kalisaji ol wafi ay Sonia Gambie mo am fanan ka gel bantel la wafu do nyin ko mintel ka suwo ko no alin sa do kono mbaka fundini kada wafu moli asa siale wala tinna bare ni tilindala anyanta siala be musol be mbulle ka ke wonya dumandi nin sa de kono mole wala téléphone su kono ko la fi da be ngana sa wafu amma sa tar pido man ka wonya do bay man baraje ngamira be siri mundo dem so kan doro sami ko dale bara bake barka bake musidɓe nani ko woli kon ko ñebbe o yeyata e ñameteji sifa ɗum ɗon kono gonga ɓe duuɓi ɓuri duuɓi nogay mo o business alhamdulillah sa yi noon neɗɗo no jokki goɗɗum ko yi hen ɓantare Allah ɓeydu jaam e jaam kadi mi andi woni e leydi ndin Allah ɓeydu jaam e nder leydi ndin ko ɗum waɗi jamaji ɗin no fotta ɗo no wawa wadde ngeeguji mum e nder luumo ngon musidɗo no wiyetera min ko Saybo Balde mite Mahamadou Balde men tawima ɗo ari yewtudude e jooma place on mi ari yewtude jooma place o ɓay kanko e leɓuɗum ɗi sattani mo feewi e ko jeeyo kon leɓuɗum ɗi sattani ɗum ha ɓurti seeɗa way ko fi kore ɗen andi jamanu ngo joni boolije heewi kono ko kore ha joni no yeeyede ko ɗo hiruɗa ɗum no jirimi ɗum ɗon ɗum jo ko cosal meɗen ɗon ɗum ɗo won tawangal meɗen ngal si neɗɗo hoppi ko tawi kono ɓagay ko tawani ta a hippima ko jeeyiɗa ko ɓan ɗum ko a jeyani ko walli ɗe booliji tafirede gaddere jo wona ɗe woni cosal meɗen enen ko kore e ñeɗere kore e ñeɗere
ko ɗum woni cosaan meɗen ha he putorde tameji kuleji ko ɗum woni cosaan meɗen kono ɗum ɗo kule jamdi booli jamdi meltirde jamdi ɗum ɗo wona en godi ɗum kam ko en kippima tan en toñi kono enen ko ɗum ɗo goɗɗen kono mi andi ko ruuki fof si ari ha e peeraji tan ay koreɗen no ɓanne eyyi ko cosaan o watta ɗum hunde fof hunde ko mañemintine si en boppi ko tawɗen ko a moƴƴata e meɗen wona en boppu fof eyyi mi yi horde goo no ñeraɗo ƴetto no nde horde nden mi horde goo no ñeraɗo ha laaɓa ɗum ɗo fof ɗe kore ɗe ko kore yombaɓe cuka e boomi si joomum ɗi naɓe kono ɗe kore ni joomum nanguinte anani goɗɗum ɗum waɗe hen jigorɗi goɗɗum waɗe hen sabunde ma jigorɗi tan tumbe e nder muɗum joom men naɓe noon ta tamba jommon ma jombajo muɓɓa doosa kono ɗum menen tawɗen eyyi wajotoɗa yimɓe daara e ɓama eɓen fewno ɗo yimɓe daaraɓe kamɓe ko mbawa miide tan duttoɗen cosaan meɗen ne wota hoppu ko tawɗa ko fof sa hoppi ko tawɗa ko tan goɗɗo ɓaga ɗum tawɓe kayne beltori ɗum an boppa ko beltorɗe ko tawɗa ko janggo e janggo si ɓen parnora ɗum an ko goɗɗa ko goɗɗo sari farnora ɗum an a hersi ɓa hoppi ko tawɗa ko goɗɗo kañum on ɗi yiɗi an ko tawɗa ko noon on taw an boppa ɗum kañ ko teddini ko muɗum ko ara ɓanga ko maɗa ko kala teddina ɗum an gona juuɗe wol daroɗa on demaɗa laara joomum ɗum ɗon noon wona koddigal moƴƴal ɗum wona jangga portore seeɗa na a porto a gaynani nande hara hay haala ma kan yejjita laaɓani ɗum taaɗi satti ko pular mumen ko ɗum tawɗen e pular wiya jangguetake haala pular muynetake ko jangguete haala jangguete ko gonga haala jangguete kaɗa woɓɓe jibinta tan ta ina e ba o maaya ma itteɗo tan intarde naɓɓe dula goɗɗo ɓay muyningol ngol ko duuɓi ɗiɗi joomum muyninte guittano ngel niɗo tan aɓa ngel dula goɗɗo koto ngel wawete haala ka wawi ka woppi pular muɗum o ko pular jibina ko balɗe eta inaw ko balɗe eta nene ko ba o ko balɗe eta kono naɓa ɗum to sarankulle ɓe haala sarankulle o happini leñol muɗum ngol ma ɓaga ɓiɗɗo ma tan calɗa naɓa ɗum janggina ɗum leñol e nder lasidi wondi andu ko adaɓe no ɓagata woppa adama no sawi on noon a fewna ɗum to adama aɗa to on ɓoya on pamodirani ayi ko ɗum taki kala ko keɓɗa janggit ɗum ko tawɗa ko banna ɗum ko tawɗa ko pewjira ɗum ko tawɗa ko jabira ɗum ko tawɗa ko noon tigi jarama on ɓeyɗay ɗon goɗɗum ɗo kay ɗo joni ɗo e ɗo no wayni fayda o humni haala ka ɗo sa laari guil e putorɗe ha yanima e kuulaji e woɓɓe mbiya e bingaje fowɗi waali ay kore ɗini tameji ɗini ɗum ɗo fof koko fulɓe gandi joni sa yi ɗum hewɓe ɓe gacci ɗum joni ko ñamgol gawri accama ko ñamgol maaro mene mi yiltike ka gawri de saabu sa heeɓi ɗo jabet ɓennete ko gawri ni ɓuuri moƴƴude yo joni sa yii joni a yani jabet o joni a ittoyat ɗo joni temeɗɗe ɗiɗi e capanɗe joyi cooɗa gasi goto foñño wiye no ya caɓoya ɗum gara ñawdora ɗum jabet ɗum noon saɗa jogui ɗeɗo jogoranje ko ɗum wawtoma ɗum lawlinan sabina minen min ganduno on tuman haysa yaɓɓi foñño ko ɓe ɗaɓɓa horde ko besiriɗa ɗum ma ɗaɓɓa ɗin tame ko besiriɗa ɗum kule ko ɗum jiiɗa woni ko irtirte foñño on tuman sayire ɗum ha yora joni on ɗum fof enen fulɓe en ɗesi ɗum naforade siko noon ko ballal enen ko ɗum tawɗen ko ɗum ganduɗen ko ɗum noon kadi wawta en wallude ɗeɗo ɗe kore sa laari ɗe hande e hay he leƴƴi ɗi hona enen fulɓe ɗi hande gabbi ɗum ɓe paala en noon ƴoñude ha ɓe kefta ɗum enen keddoɗen he ko en tawani ko eyyi ɗum fof noon ko en poɗɓe darade tan ballodiren ha mbawen ɗum artide he adamen hen eyyi jarama boy sabina joni sa yi oɗo jinnaɗo amen kadi ɗi immo ɗi yaaha ɗi addoya ɗum ɗi jinnaɗo amen o sa yi ɗi immo ɗi addoya ɗum adda yeeya ɗum laar joni si o waktu yoni dewgule fulɓe ɗi gooɗi fulɓe ɓe palte ko tameji palte ko kore kanko noon kadi Allah waɗi haqqille makko laari no immo ara o adda ɗum yeeya ɗum enen ɓiɓɓe fulɓe ɓe mbawon ɗum hebde tawnaɗo immi aɗa ɗaɓɓoy ɗum adula wawi arde yahay jungo makko mbawan ɗum awetede ay jamdi ɗo awa ɗum ɗo joni horde ko awete ɗum koko laya awa ɗum ko tawan hoɗum addi wi a horde sa ari ha a awi ɗum layat si layi kala ɗo wawi hadde saɗa ɗum ñamira no ɓirtirta ɗum ni leñol ma ngol kala ko ha to yettoto no yajirta leñol ma ngol ko to layri mum ɗi hanoto leñol ma ngol kala layat ha yettoto ko ɗum taki kala ñamoɓe ɗum wiite si on ndendi ɗum onon ɗiɗo ha tato on ñaami e horde no ɓirtirton e horde nde ni ko noon enɗam monɗam wonirta hawrita ko noon enɗam monɗa yajirta ko ɗum addi ha hande enen fulɓe eɗen poti darade e aada muɗum o ko aada mo ganduɗa ko aada moƴƴo ko aada mo ganduɗa ko aada nafowo ayi mana jarama ko jokkuɗo men ko miɗa yettatima on fof woni caméraman
Abdoulaye Mbalo e Moussa Diallo éditon Mamadou Salif Diallo mi yetta kadi Sambagalaji Mbalo ha France mo andira kanko tambiti TV on haray waɗi like waɗon subscribe tele ko tele mo komi musidɗo on kadi jeetu Diallo on jarama ko jokkuɗo men kon